jiloyoɗendi magu koye men jiloyoɗendi magu koye men to darde meɗen e pinale gollal bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV monen mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen joɗade hande oɗo ñalawma ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten kadi seeraɓe men jetten hilfaɓe men diine sikala en jottima e yewtere men pinal hanki e hande pinal hanke hande ko Tidianatou Sarr debbo mo horndolde Sara Niang ko on tigui addanta on pinal hanke hande noon yiiloyto tan ganduɗa koko yaade jamanu yiilo sukaɓe dariɓe lang hatɓe pulagu ngu yewede kono hatɓe kadi fuutankagal yewede noon hande jaaɗen ha Fouta en gaddi toon cukalel keccel laaɓa juuɗe ñamdowele mawɓe so wiyama holon wiye Djibboli Ba bisimilla ma ɗo e Pindi TV bisimilla ma kadi e daroɓe Ayaw Pindi TV kadi ene jinno yidemo ɗo guila hanke sikela hande noon koye weltare men mawde gonɗen mbeɗa sikki ɓiɗɗo Sénégal naji foof hande ne welti gam araray mo dañƴen hande o ɗum noon ko weltare men mawde hande Djibboli Ba bisimilla ma e pulagu calmina bandiraɓe assalamu aleykum Tidiane mi salminima aussi mi salmini kala jeeɓo télévision Pindi TV mi salmini kadi kala wiyoɓe men mbiyamami kala on jiwi mi salminima juurima ɗum aussi kadi mbeɗa salmini kadi arde banggue woni mawa Amadou Madani e mon père Aliou Sow e mon ami mon frère Aliou ko noon tigui min calmitimama hande noon jiiɓi hande ko weltare mbeɗa sikki enen foof hande eɗen belti gam araray mo dañƴen hande o en beltanima bandiraɓe kala ɓiɓɓe fulɓe ɓe gonduɗen ɗo ɓe Kalidou Ndiaye Kalidou Ndiade nen ɗo oɗon gandi ko Esam ceerno Modi kadi nen ɗo en beltanima kadi kawma woni mo kaldami Aliou Sow bisimilla ma ɗo e Pindi TV en beltanima kadi ɓiɓɓe fulɓe daroɓe pinal hanke hande kono kadi daroɓe Pindi TV hano hannirta ni jettoramin timmuɗo tedduɗo faade moɗon gati ko yalti kala oɗon jeeɓa oɗon mbaɗa hen commentaire gaga onon min dañata sembe wadde komin mbaɗata ko ɗum noon onon kala on calminama on juurama on jettama on manama ɗum noon Djibboli Ba bisimilla ma dokka yimɓe morso gatten bunde yewtere hen wale Madina lay lay la la gado wale Madina jamna wale Madina Cheikh Oumar Al Foutiyou wale Madina jamna wale Madina serna bega wale Madina Allah di jule makkay Madina Allah di felli dina kamel Islam di jag jamna wale Madina lay lay la la gando wale Madina
Eli mani sire sama dembali Mukhtar Allah ji karima a duniya wati hefere be dinal Islam Tijani Ormo wale Madina Cerno Adama Gaye wale Madina Ormo wale Madina Go Cerno Hamdurabi wale Madina Listen. Tigi machallah Djibboli Ba ɗo jaltirɗa ɗo ne waɗi fayida wadde ko Seck Oumral Foutiyé yen kiire barke makko mbalen kadi min mbimo Seydou Tall badɗo koɓe mbaɗi waɗi kadi koɓe mbaɗani ɗum noon Djiby ko bisimilla ma ɗo ko weltare kadi mawde huccidde ma hande noon ko weltare no mbimami ni tan hande enen kala eɗen belti gam en dañi araray weltare ma e balhe e weltarnare ma mawɗo leydi e weltanare men partout ba en dañi ken meeɗani dañde dal enen kala eɗen cofti kono kadi eɗen mbawi haalde kadi e carrière musique ma seeɗa ko ɗo puɗɗiɗa wadde musique ma malla ko Fouta. Oui, alhamdulillah, avant tout d'abord mbeɗe yette Allah kadi no fewi par ce que min kam puɗɗimi musique am koɗo e Dakar mais kam mbaɗami formé ko Fouta. Fouta mbaɗɗa formé ka tawde musique malla tawani malla ka pinta yima bon kadi min kadi sa hande mari moɗi musique par ce que komi tawde ɗum par ce que hande so tawi kam a wi bambaɗo donc on kam so tawi waɗi musique wujjani kadi min komi bambaɗo kadi komi ɓiɗɗo bambaɗo donc kadi jibinami kadi koye nder mambo kadi hen kadi mawnomi kadi bon musique kadi naate jijam jiɗmi ɗum kadi nder men kadi mbeɗa waɗa musique kadi avant tout d'abord kadi ndesan kono ko am après Samba Adama jawdirmomi yafoma par ce que koye makko ni puɗɗimi yimde kadi koye makko kadi janggomi yimde par ce que nden so arin ɗo e Dakar gala amen kanko ko dow huɓere wonanno omoɗo hirdeji makko comme ça mi jooɗo tembe ƴeewmo donc après ko ɗon affaire fuɗɗi ndeysan ndeka an ɓi bambaɗo kam wiyetake ganduɗa ronani jimire kono aɗa andi bambagu ko jimire meɗen ko traditionnel ça veut dire ɓe jogoto ko hoddu ɓe jaaha ko wayno kewuji meɗen ɓe mbaɗa hen ɓe koɗa ene ɓuuɓi quoi ko musique mais ko musique traditionnel ɓuuɓɗo aran jooɗoɗa manta rimɓe ma dokkeɗa mbaɗaneɗa oɗen gandi ɗum ɓuuri ɓuuɓde e ɓandu an a waɗi choisir ƴettude guitare uji darade e nder pojomaji yaltinde single aji fiɓi kadi yaltinde album ngaji ko hunde musde nde weeɓani holko tagma suɓade ɗum eyyi bon min kadi sa yi kadi mawɗi ɗum ɗon choisir par ce que aɗa andi hande min komi jeune kadi joni kadi jamanu kadi joni wonto tolni kadi yimɓe kadi tolni koye affaire ji manam wadde modernisé par ce que min hande komi jiɗɗo wadde culture bambago modernisé kadi mi wawa ɗum nawde holto andanɗa hoorema holto woɗɗi donc ɗum tagi hande mbaɗmi choisir ɓe waɗi musique kadi mbeɗa yaltina single aji kadi mbeɗa waɗade soirée no foti single aji jaltinɗa min alhamdulillah min mbeɗa yaade 5 single e goto clip juɗi machallah a waɗi clip goto beele aɗa jogui jagganɓe me hen malla ko an tan goto eyyi bon nini kam par ce que neɗɗo kam holko dañi foof yo yettu Allah par ce que nini kam danaka single aji am ɗi foof comme holmo mbaɗmi ɗi donc hen 4 single min woni produire hooram mais kam woni single homo mbaɗmi clip vidéo on kam ko ala tan wini mori ɗon donc min waɗami joto ko miyami hen ko min e makko jaggodiri hen donc haw waɗimi après mbaɗmi on ɗon single après mbaɗmi clip vidéo ko noon tigui Djibboli Ba hande en kebbinta haala no fewi par ce que gonɗen koye weltare noon namdi ko ambiance namdi ko guitaraji belɗi e dande welde yimɓeɓe mbawa amde par ce que mbiɗa andi esamo nanɗo ne paari amde Kalidou Diagne e ceerno Mody nanɗo ne paari amande en ɗum noon en dokkan tan dokka yimɓe morceau goɗɗo ɓiɓe fulɓe onon kala on calminama min dende moon kadi weltare nde bisimilla Djibboli Ba
Watoya amoni gidela sayehi tongo patami amoni judara Watoya amoni gidela sayehi tongo patami amoni judara Utina pima mi halanma kone bernam anwani gidelam bawdo weltinde fecere fitandam Midi mama temi anjatama gilidi koko bule berna hasele fitadam kilo Sino berdena ginran Midi mama temi anjatama gilidi koko bule berna hasele fitadam Jarabiyo no kodampata so yimbe gille jonde si fere mi halama anwoni mo tubimi wonko wayi kulida kamon anwoni gidela Watoya anwani gidela Nessa sayehi tongo patami anwani chudara Nessa Mbeda ima atijanoy Gili kene musigili mumi kota ala jomirato tijani Kalangel moja mi hide tawata ko hida kawala hidani Nessa Sino berdena jindrano Jarabiyo hunu kodampata so yimbe gille jonde si fere mi halama anwoni mo tubimi Watoya anwani gidela Nessa
madura sin babula jeri seri kacha jobo yeri mayo debo yo mateme salama de madai yeri mayo majirani de bele pacha bele maj Hota Abdul Sisa wale Kolko yama jumto de masina toro Merci Djiby Boliba machallah en calmini bandiraɓe fof mi salmini Ibrahima Ba Kadia Sarr tonto Amérique salminama mi salmini Rama Kassé bandiraɓe fof calminama juurama Djiby dande nde ne weeli machallah minen hamin jiiɗi Wally Seck taw ko haalpulaar de te mbiɗa yiiduɓe ma holno mbaɗata ha gonana min Wally Seck taw ko futanke bon alhamdulillah parce que min kam nini koye lawol ngol gonmi donc kadi mbeɗa ñaagui kadi leñol ngol kadi nde jaggalanta amen kadi minen dal vraiment amin jiiɗi nawde musique pulaar yesso gonga ni alhamdulillah ene yaari yesso machallah mais kadi minenne kadi minen jeune artiste aji halpulaar heɓɓe donc amin kadi jiiɗi arde kadi min jaɓɓa hen kadi comme ça beele kadi atano kadi an ka cuklel tuksel ɗo ganduɗa ɗo tout est possible fof nana yesso ma fof ne wawi wonde ɗon aɗa andi noon enen musique ji men machallah wona mbawa yimde ene mbawi yimde kadi ne ganda kadi ko jimata ko daɗɗe kadi ne beeli mais so jomum ƴetti premiére o tan so yeehi ha ɓooyi tan ɗum ɓuuɓat min mi anda holko waɗata ɗum eyyi bon saabi ɗum ɗon kay par ce que enen leñol ngol eɗen manki jaggorande jeune artiste aji par ce que min hooram tout le temps ko ɗum goytotomi quoi par ce que minen jeune artiste aji so tawi min goni e lawol donc vraiment kadi amin cohli kadi encourage par ce que imagine toi an sa woni jeune artiste aɗa yima donc yimɓe ene mbawma wiide jokku golle wowama ne weeli ko mbatta ko ne weeli yimɓe mais an taw alors ko an bon a hollani neɗɗo o walla a tottani neɗɗo o walla a rokkani ɗum holko gaɗana hoorema kadi taw ene ɓeydo wawde wadde eyyi par ce que enen joni ɗum ɗon ko ñawmen par ce que min tejani to komi sehili artiste aji ko yimɓe hewɓe ne jooɗo ɗo henne mbiɗa rewde mumen ɗo e plateau he doole hen kalantami ko haala ballal joni en gandi enen artiste aji oɗon poti andude e koye moɗon ɗum ɗon jokkugal ɓuuri hewde e ballal joni so tawi ganduɗa a fellitide nadde e musique e kala ko ɓerdema jiɗirɗa jagga hen doole ma e darde ma jogoɗa hen fulla ma e fayida ma par ce que ma yi artiste aji goɗɗi taw ganduɗa ko kañumen tan jaggan koye mumen lang pelliti ko goni ko tusni koye mumen jaari yesso mais so tawi a darima tan a wi min mi yeehi ha ɗo mi heɓani ballal mi waɗa découragé min mi yeehi ha ɗo mi heɓani ballal mi aman beele ɗum tardintama bon min nini kam tawaɗo kam dépendami hay goto par ce que min kam dépendimi koye hooram nini pour l'instant eyyi par ce que kadi e wadde kadi gom hoore muɗum kadi yidde kadi holko woni ko par ce que min holko gomi ko donc mi ƴettoyani par ce que komi tawɗo ɗum ɗon donc minne kadi alay saago kadi donc mi eto kadi wonde hen hunde par ce que hande so tawi wiyama tawnum Samba Siré Gurel walla wiyama tawnum Gouran Ba donc par ce que hande ɓen fof alhamdulillah par ce que koɓe andaɓe machallah no fewi donc wadde pourquoi pas min jeune artiste o cukalel puɗɗotoɗo donc comme ça wadde mi ara mi eto hamga wawde wadde hunde beelama leñol ngol fof wawa andude enen holko yimɓe jogui a meeɗi wadde ɗo e fijirde e nder Dakar walla waɗa bon Dakar noon mi soto mais kam alhamdulillah mbeɗa joué on hôtel aji quoi e nder hôtel aji yimɓe notma hen chaque mercredi mbeɗa heewi joude no mbaɗen Fouta Fouta e sisi Fouta moom chaque julde tas mbeɗa heewi joude yimɓe notma alhamdulillah pourquoi watta tourné Fouta jaaha ha hedde diwan Matam en fait parce que min kadi nde ummimi Mauritanie nde par ce que sa woni artiste kadi il faut jaaha jiiloɗa kadi holko andano kadi gaɗinɗa kadi holko andano gonga nde gummi ɗon en jaami Mauritanie mami toon 1 an kadi alhamdulillah kadi wonko Allah hokki kam toon après nde ummimi toon nde gartumi Fouta bon Allah waɗi kadi mbami tourné hedde diwan
jeeri ndi quoi Allah waɗi mi waɗi ɓuri kewɗe e jeeri ndi waɗi Daara Jolof Linguére en tout machallah jagguɗo ɗo ene feewi machallah ko mbimami ko tan foof nana yeeso ma goho ka cukalel ɗiɗi aɗa wawi ko mbaɗata ko ɗum noon ko jolfumi mbiyata ko tan gomsa bopp ɗum noon eɗen gandi kadi eɗen jogui ɗo surprise ɗum noon ko mawo yetto tan e yimɓeɓe ganda holi on Djiby eɗen jogui ɗo surprise kadi ko danan machallah danan mawɗo kadi kadi wata en gaccan tan ha o naata yimɓeɓe ƴeewan so yimɓeɓe ne ganda holi kanko dal ɗum noon bisimilla makko ɗo henne Yaya Pin TV hande no mbimi ni tan hande ko weltare ɗo jirɗa kubo o hande yimɓe weltare yimɓeɓe guila hankkadi on instant moom ɓe sikki minen fof ken weltiɓe par ce que yimɓe keeɓi ko gandanɗa hoorema en meeɗa ɗum heɓde par ce que guila e ɗum cuwato jibinede waɗi ɓe nantan mbaɗa ɗum ha donc ɓaade hannde alhamdulillah yimɓe mbawa ɗum heɓde donc il faut kadi yimɓe mbawade jibile jiɗɗa zone uji ɗi ɗeɗo balɗe fof noɓe tampirini en keeɓi kuɓo 2002 en tampini en mbaɗani réussir ngolɗo lawol Allah walli en keeɓi mais mbeɗa sikki tampere caggal tampere nde foof ko foftere ɓayde mataw joni kam mbeɗa sikki eɗen jetta Allah tan ko yettere Allah no feewi ko Allah waɗani en ɗum hol koñ mo gonnoɗa hanke e Dakar bon min gonnomin ko Guédiawaye no way Guédiawaye no way hanke Guédiawaye mom alhamdulillah fusi toon fusi machallah partout yimɓeɓe foof mbaɗi fête ɗo ha Fouta yimɓe foof kolli weltare munen tineji codama ha gasi no ko ɗum ko jaam tan ɗum noon no mbimi ni tan ɓoyata inchallah surprise men o ara tigui o yettoɗo hadema ko yettaɗo ɗo ɗum mbawi juuɗe seeɗa Djiby aɗa wawi yumde hade makko arde Alhamdulillahi rabbil alamin Allah yettama annabijo Allah ko yettama bismillah ma assalamu alaikum bibe fulbe duwana Allah ko buri yode leñol laamu
ndeysaan bisimilla ma bisiki bandiraɓe daroɓe Ayaw Pindi TV surprise meɗen mo mbinomo yettima mataw kay on gandi oɗo debbo pullo machallah dande ndene halti ene yumti kono mbiɗa sikki kalane ham holi gonɗo kanko bisimilla ma Rougui Mbodj debbo mo hornolde Sara Niang malla mbiyen debbo mo Nouakchott bisimilla ma ɗo e Ayaw Pindi TV bandiraɓe kala enen jiiɗi yidema kalna min hol gonɗo Rougui calmina bandiraɓe kadi jurda ɗumen ngare jiiden yumay baɓe ɗo binal ndeysan nangodire juuɗe belma pulago yaru yeeso teddungal nenay futay kumban neneba ndeysan Rougui min bandiraɓe très merci tigi o jarama salminimo Tidiane to sar e boyiri may mo yarani de bel o baccani bala ma tije ma yo tanu jataɓe mi wene mi nottumati e babam habdude Sara Niangɓe ndeysan mi salmini ɓiɓe fulɓe fullaɓe londam ha sani makkani mi salmini kadi fulɓe yewoɓe Ayaw Pindi TV on tele fulɓe nanaɓe waɗowo komini ko weɗɗa ɗum noon mi salminima tigi Rougui machallah yimɓeɓe kay so daari Rougui ɓe anda soma gandu hol gonɗo Rougui noon holko yimɓeɓe gandirnoma yimɓeɓe gandirnoma koye jimiri e babmal morceau mum biyeteɗo e heeyayo noon malla wona on ko on tigui ɓe gandirnoma est ce que aɗa wawi artande yimɓe e morceau he seeɗa ha bandiraɓe ganda hol gonɗo Rougui bisimillah wayo lele lele pulo hayo lele lele pulo ndeysan Venya koi bone mbalo Tiro bone mbewa Charu bone mage Maya ndeysan Deminare yonikinare Koi bone lenyor Marami ali banna Wadu kanye Lebon Ansa tunyi jamani ndeysan Allah rabbuno mi demgal Ulake yi ko demgal Allah rabbuno mi gandal gandal yow neɗɗo darowi na watemi bakal alamami salo ndeysan kinne wana yaware ndeysan ko ɗon aynaɓe boni miijo laagine joom nayi daneji yalla mirasi masina ko ɗon aynaɓe mbaari ndeysan juddu jeeri o juddu jeere juddu jeere
anda bonene kede kine kecce gallaji jodu dingala jowe dingala ndeysaan yayo yayo Allah jam me da yelo jomam me da nyabo jomam mi be fude nangi dira ko den tarwani dole ndeysaan Macky Sall kay dañu ne aha e Macky Sall koy dañu ne aha Petrona te Sénégal gas kay Sénégal ndeysaan trafic ke Sénégal aha labu ma yes e ka ko jodi biye labu ndeysaan ka ko feri biye labu yayo yalla adu jama machallah tigi tigi ondi ko miñiraguelam Rougui Mbodj no mbinomi tan debbo mo horndolde yimɓeɓe jetta ko Rougui ne yima kono ganda Rougui to jeeya ko Rougui Amadou Mbarodi kala nanɗo Amadou Mbarodi kadi sikki ala miijo mum hototo koye lambaji meɗen hanki machallah ɗum noon Rougui min beltima no fewi sinno ko sago continuen ha ɓooya kono eɗen gandi ta meɗen gasi ɗum noon ko calmina bandiraɓe tan après mi arta e Djiby min gudde yewtere nde ko noon tigi mi weltinimama te ɓeyrimama mo yarani nde ɗo no ɓaccani bala maɗi jeeya ma yettano jaltare mi weltinimo kadi bandiraɓe worɓe mo tondi ɗo ɓe mi weltinimo kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe no hannirta ni mi weltinima kala piyowo mbimi e mbimani e limode fuɗɗi ɗo ke goho e en mbi goho ɗo e Sénégal so allahu lamɗo jaaɓi jawri sogo ñalaɗo inchallah min metto plateau taw ko jaƴƴo taw ko min tan ma inchallah taw o kadi ene rokki men inchallah salla jaaɓi a jarama Seydi Mbodj ɗum ɗon gartan tan koye e Djiby ɓoyata matam gudden yewtere en gartan tan e morceau dabbo jiruɗo mbawen uddude yewtere nde bisimilla halanam ye halanam holkam bami ko mbimam halanam ye halanam holkam bami ko mbimami holko sabi kala gonde aɗa bonni tabiyano aye samiyare maɗo halambel ka kalanami ndeysaan sami yeyi ko bonni jantoɗami aye ñore moƴani fenande moƴani an bandam ser ñore moƴani Djiby Boli ndeysaan nono miɗa bonni towane ɗo kadi mi suusa ɓenno hulɓe nen ɓenno fusi galle tijani yatu nafiga seɗɗi yadannoɓe gonga mbeɗa yimama mola bapulla
jeeri Seydi Ba molo kay sellani yandam yimɓe so gondi jokkuyenda soɓe gondani jokkuyenda soɓe belɗi jokkuyenda soɓe beldani jokkuyenda sabu yendam gommarene molo ndeysaan mbeɗiɗi neɗɗo joom suturo belɗo ƴiƴam sans façon hande mbayani janggo mbayani wase wondeti mo ɗum welanimi yimɓe so gondi jogoenda molo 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 tijaniyaɗo ndeysaan molo mawnom yeri mayo jaltaɓe tijaniyatu sangani enda salamale mata yeri mayo jaltaɓe samagay mayo tijani jarama yimɓe so gondi jokkuyenda soɓe gondani jokkuyenda mbeɗa yiɗi neɗɗo joom suturo belɗo ƴiƴam sans façon Ndeysaan. hande mbayani janggo mbayani wase wonde ɗimo ɗi welanimi jarama Djibboli Ba machallah ko dokkane den ko gasi so wona ɗum ko jimata ko ene weeli machallah eɗen mbawi walde ɗo ha weeta mi salmini Molo Ba woni sababu kanko tigui wi kam Tidianiatou Sarr mbeɗa yiiɗi guinvita ɓinguelam ko kanko tigui Molo Ba aussi ko mawnom kadi ko mawniraɗo moƴƴo guila hanki taw wona hande ɗum noon weltare tan Djiby aɗa konngol ma sakket ngol mbiyata bandiraɓe taw hol kadi ko jiɗɗa haalde taw mi namdakima aɗa wawi haalde mbaynorɗa bandiraɓe kadi alhamdulillah kadi mbeɗa salmina manam tanto pulago wali kala kadi mi salmini kadi groupe o woni weltin bande kadi mbeɗa salmina kadi mama Molo Ba kadi ko yumma moƴƴo machallah kadi mbattoɗon hakkille ndeysan mi salmini kadi mon ami mon frère Abdoul Sow gorko mo ɗum dande masino doro eyyi bon kala jiɗɗo Djiby Bolli dal mbeɗa salmina ɗum mi juurima ɗum par ce que somi limti tan mi juumat kadi mbeɗa salmina fanticule ala ko mbiyata erago e bandiraɓe goɗɗum walla hay eyyi bon min dal holko kewmi ko tan wiide dal manam bandiraɓe yooɓe jeccito min jeune artiste aji somin kewni yooɓe noota kadi somin cohli wallede manam e batte ballal taw ko jeune artiste aji holno mbayatto yarude yesso vraiment kadi min cohlen ballal par ce que min hooram min holko gonmi wadde ko artiste goɗɗo ko gon ko ɗum kadi woni wadde ɓaade min kadi holko jiɗmen dañde goɗɗo holko yiɗen dañde fof donc vraiment min jimi ko kamɓe fof joɓe balliden minen fof min jaara yesso min mbawa kadi nawde jenen ko yesso merci merci Djiby Bolli Ba a jarama merci kawma sigi min mbima a jarama Aliou Sow a jarama merci merci aussi joguiɗen Aliou noon merci beaucoup guitariste Amadou Mabo Amadou Madane merci beaucoup guitar mane weeli on jarama kono moƴƴiɓe bandiraɓe e ɓiɓɓe fulɓe yewtere men gasi ha laaɓi so wona ɗum koɓe jimata ko ne weeli merci Rougui Mignam debbo mo hornode Sare Niang jarama tigui garɗe makko maynuma mi salminima no fewi ɓinguelam ceerno Mody machallah Kalidou Diack kadi nanɗo bandiraɓe joguinno en kaɓirɗe ɗe ko Thiat Walo ɗo yesso haalirde ko sehli moon guiɗo moon guiɗo fulɓe kala Tidianiatou Sarr debbo mo horndolde Sare Niang paliɓe buubi jeeri heddorango e molarango hersi Allah UEDB ko on tigui arno yewtude moon bandiraɓe jaam furnague jaam hirnague jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so guenewo ñaawi ɗo e Pindi TV pinen handawen jiloyoɗen ndi maagu koye men jiloyoɗen ndi maagu koye men to darne meɗen e pinale gollal